Yejjitata, mi nannata, mi jaɓata, si mi yiyaali ma. O naalankoojo wo yimugol ko golle makko ɗe o yiɗi, tawde konnguɗi ɗi o yewtata ɗin ko ko yowitii e alhaali fewndiiɗi. Mi yimay giggol, mi yimay ko yimɓe feƴƴinta, surtout min kadi ko mi feƴƴinta, piiji buy, haray musique ko ari o ko noon mi yimata quoi. Mais mi suɓay noon kadi ko mi yima, harna yimugol tun, parce que ko mi yimata kon fof fayda ko ko tawata no concerne jamaa o, e no concerne vie an on kadi quoi. Hannde, innde Silminaari hino ƴawde sabu golle makko ɗen. Ɗo taw la yetti Allah, yetti équipe am, parce que ɓe dartani lan bimbi e ñalorma, fii kala e min hewtaali ko min fokkiti ɗon, mais la yetti Allah, ko ɓe woni waɗde kon, ko buy. Donc, min ka si min no feere alaa, ko ma mi wakkilo, mi golla quoi. Bon, ko mi won ɗon fayda. Buy no faalaa wonde ɗon hannde. E naa ɗo tun kadi mi faalaa wonde, parce que la fokkiti ko woɗɗi. Parce que musique ɗi ɗi woni yaltinde, no welde paykun, mawɗo, rewɓe, worɓe, fof, fof no yiide. Parce que si musique sa jentike mo, sa yiiti ton hoore ma, tawa no waalano ma. Ko ɓuri e townude Slim Nari ko garlum makko no wi'ee Désolé, jaalukun ka internet. Si ɗa wondi e goɗɗo ɗo, tawata hii ka nder giggol ko kanko woni waɗde 100% on, an alaa wayde ko makko kon, sattay, parce que mo yiɗi ma, yiɗu mo. Dépense timmuɗo mi anndirama, halaji weluɗi mi anndirama, holtineede mi anndirama, teddungal men mi anndirama, si ko wikeede, si ko yenneede, ma ɗum hersineede, ko ɗum tun mi rondani ma. Hawa wondigal wonani, mini giggol ngol wonani. Si ɗa yiɗi lan ko ya teddinan, ko ya weltinan yo baby. Kono si weeti ko désolé, si ñalli ko désolé. Yaadu makka sanzali woɓɓe, mi wondi woɓɓe annda yiɗeede, e nene woɓɓe annda nafoore. Ka suudu ɗammuni ka yaasi ɗa welti, si mi ɓatike ma hiɗa wikko lan, hiɗa yenna lan yeeso ayɓe am ɓen. Awa wondigal wonani, kono si weeti ko désolé, si ñalli ko désolé. Ka nder garli makko, himo waajoo sukaaɓe ɓen. Aray lan prépari musique concerne ɗo jeunesse on nini, waaltooɓe ma hoolortooɓe mawɓe mum, ɗum ɗon fof gasirta noon. Kala ɓiɗɗo gorko faalaaɗo jawdi, faalaaɗo e ngurndan mum moƴƴu, faalaaɗo nafude yumma mum e baabe mum, immo wakkilanɗa hoore ma, Allah walla ma. A jooɗagol ngol tun nafata ma. Sabu noon ko gimi makko ɗin foti, ɓee sukaaɓe Ibe Paykun e Big Lama hino yiɗi mo. Hara Slim Nari, sonji makko ɗin no wondi e sens moƴƴa noon. Fii kala min mi jombaali, mais désolé makko on, jombuɗo e mo jomba, kala kifuɗo on son ɗon, haray mo suti hoore makko nder ton ɗon. No artiste mo mari talent quoi, no golle makko ɗen mo waawi ɗe. Hay si tawii o yaltinaali album taw, Slim Nari hino yimina Amina fayɓe Gine. Si ɗa yiɗi lan min a yennata, a piyata lan yeeso wayɓe am. Kono si weeti ko désolé.